Assalamu aleykum. Banndiraaɓe am, yimɓe jam, no en to? Emi yiɗi mi nana matsala mon hakkunde mon e haaɓe Aneka, remooɓe e waynaaɓe. Matsala kam. Haaɓe Aneka. Min woni Garba Abdullahi, yimɓe Gawoy, Seylan, Anekara, kamɓe ngaɗani min wonnere naawunde men, ngam kamɓe en anndaa to ngaɗɗo tokki men njehi faa ɗon to min ngoni ladde nde tawoy min njehi to ngaɗani min wonnere, min ngalaa habaru komi. Kanjum woni haa min ɓe cankitani min jawdeeje. Min ngoni woɓɓe amen faa hannde e ngillo kewta siya jawdi muɓɓen, faa hannde nder asiggel ɗum ngoni. Kanjum woni ko waddi men ɗo woyaandu majjum. O min magani ɗum ɗo yimɓe mawɓe ga, min moytani gonɗi ɗi min ngaɗata. Kanjum woni garangal amen ɗo. Ah, kanjum waddi on ɗo ko? Eyyo. Ɓe darta hakke maɓɓe. Darton hakke mon kenan. Ah, ok. To Allah hokka sa'a. Eyyo. To. Haaɓe Anekar ɓe ndilli ɓe tawi men fa leydi Gawoy, ɓe njahi to hon en ɓe bonnani men are. To kuma ɓe bonnani men sukaaɓeeji ɓe ɓe tawi ɗo hon en fuu ɓe njaadi soojeeji. Areeji amen fuu kalki, siya bo ɓe laggoy ɓe ngaddi gari maɓɓe ɓe ñaama. Siya bo ɓe ndillidi mo, min anndaa to ɓe ngatti mo. Kenan ɓe ngaɗani on bonnere ɓuri. Ɓe ngaɗani men wonnere iyaka wonnere, goɗɗum majji, goɗɗum bo ɓe laggoy ɗum, goɗɗum bo ɓe mbari ɗum. Goɗɗum bo ɓe kirsi ɗum, ɓe ñaami. To sukaaɓe mon waynaaɓe no ɓe ngaɗani on? Sukaaɓe waynaaɓe, ɓe mbarani men sukaaɓe waynaaɓe woɓɓe fuu ɓe mbarani ɗum, ɓe mbari ɗum ɓe. Hade yeeyaaɓe? Ɓe mbara yeeyaaɓe, sukaaɓe minen ni worɓe ɓe mbarani men. To jooni ko woni mafaari mon wargo ɗo Tawa? Ko woni mafaari amen wargo ɗo ni, areeji amen kalkaaɗe, kanje hakke majje men tokkoy, men darta ɓuri men keɓa. Ok. To hano on mbolonan dow ino nano en? To jooni min ngoni nder ɗen boliiɗe. Ah, on noddaaka, on mbolanaaka haa jooni? Haa jooni min mbolwanaaka ni, emin nder boliiɗe ɗe hen. Oh. Ton haa ɓe Anekar njahi ton woyla Gawoy tawi min. Ton njahi mbarani men sukaaɓe, nguldani men areeje. Kanjum waddi men ɗo, woyaandu majjum waddi men ɗo. To hano gure ɗe ɗum wuli, ɗe ɗuɗɗe ɗum wuli nano en? Ɗuɗɗe ɗe ngula, ɓore gure amen fuu no ngula. Ɓornanaaka ko nguli. To onon yeeyaaɓe on memaaka? Ah, menen yeeyaaɓe men memaaka, amma areeji amen fuu nguldaama, min ɓornanaaka ko nguli. Addaaje, ɗe ɗe yigo on memaaka. Woodi fu da yeeyaaɓe memuɗo feƴƴeego addaaje, de makalanke. To a nani, yeeyaaɓe goo ma memi feƴƴeego addaaje. Feƴƴeego addaaje. Woyaandu majjum waddi min. Ah, kanjum waddi on ɗo kenan. Kokke ɗon hakke mooɗon. Min kokke hakke. Ɓe nangowa, ɓe ɗon jogi faji woni siwu batu. To. Sukaaɓe ma, menen jeyi sukaaɓe. Joola. Min jeyi sukaaɓe. Innde ma mbatata, innde ma mbatata. Mamman, Mamman. Kuccita e makko. Mamman. Ɗum sukaaɓe ɗiɗo nagowaaɓe. Sukaaɓe ɗiɗo. Ɗum ɓe ɗaloyi jawdi noon. Bisaaji on ko cankiti. Nayi tati majjani am. To ɓe jogaaɓe, a taw batu maɓɓe ɓe ngari. Ah, iɓe ɗo. Non, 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 non. Ɗo min tawi ɓe. To jooni iɓe ɗo Tawa ko? Iɓe ɗon Tawa maɓɓe. Min kollaaka ko ɓe ngaɗi. Ah, on kollaaka ɓe haa jooni. Onon bo on ngaru ngi'on ɓe na, itton ɓe? Eh, ɗum kadi batuuji ɗin ngaddi men. Ah, kanjum waddi on kenan. Kanjum waddi men. Ɗum woni ni matsala amen minen, ɓiɓɓeeji amen ɓe ngalaa habaru komi ruumirde maɓɓe, ɓe ruumirde nde, ruumirde maɓɓe nde ɗum tawi on, ɓe ngalaa habaru komi e tiiti sey nde ngi'i haa ɓe ndogga nder ruumirde, ɓe ngaɗaayi komi, ɓe ngi'aayi daama non haa ɓe ɓuri sembe maɓɓe. Sey ɓe ndoggi ɓe ɗehani ruumirde haa ɓe ngari tefi ruumirde ngaɗi ka sonnyugo, e ngula ruumirde, e ngula ruumirde, hay nde nguldi gureeje fuu. Kenan ɓe ngisi nde ɓe ngulidi ruumirde. Kenan ɗiɗaɓum majjum sey jonto sube. Ɗiɗaɓum majjum sey jonto sube ɓe ngisi ɓe hotti ɓe ooroyi, ɓe tefoyi, ɓe ndilli faa ɓe tongi leydi Tawa. Nder leydi Tiliya toon hoore Gawol. Ko ɓuri wajen kilo 25 ko yeeɗa. Nden ɓe njahi ɓe tawoyi waynaaɓe ko toon. Ko nde ɓe njahi ɓe ngaddoyi soojeeji jandanga. E non sey soojeeji loohi Fulɓe gaɗi ka fiɗugo e mbara woɓɓe, kamɓe bo ɓe tefi ɓe ngula, ɓe kirsa mo ɓe tawi fiɗan fu yani, ɓe kirsa, ɓe njottina utti, ɓe ngadda geene, ɓe ngadda hiite, ɓe kunna. Kan woni matsala amen hakkunde. Kenan ɓe ngaɗani on bonnere ɓurey? Bonnere ɓurey, men kornanaaka siriiji, hotti ɓe konoyi, ɓe ndiyoyi bisaseeji ñalawma, ɓe te'etoyi, ɓe ngaddoyi siire maɓɓe. Ɓe ngari ɓe curi ɗi ɗon, sey nde ɗum hooti warugo ɗo tawa. Nden men adi soojeeji men njahi, nden ɗum waɗani men laawol godiya, men kokkeeji, amma hotti ɗo njoɓaayi. To hano ɗum yoɓu njoɓaari ɗundi na ɗum ɓe njowani on? To njoɓaari ɗundi kam ɓe njowani men, ga ɗum ko ɓe njowani en dow njoɓaari ndin, min mi anndaa ma de ɗum yoɓira non. Tunda ko men anndi min biseeji ka yoɓirte, amma jooni kamɓe tan sey ɓe ngi jikka bibi ɗum yoɓirte. Ok. Baali ko ni a tumki 73. Baali ko? Eh, baali tumki 73, kanjum woni ni a. Kanji ay aaɗi haa jooni? Ni aaɗi haa jooni kanjum. Kuma a nana habaru majji? Min nana habaru ɗi majji, ɗi majji. Haa ɓe utti laggoy ɓe ngaddi ɗi ɗon kara kam mi anndi no ngaddi ɗi. Haa ɓe laggoy? Eh, haa ɓe Aneekar. Ton ɓe tawoy min bo woyla moto ngol jayngol gawri. Ton ɓe njehi ɓe bonnani min siriiji amin fu. Sey ɓe laggoy bisaaji mon? Eh, ɓe laggoy bisaaji, ɓe ngaddi ɗon Aneekar ɓe anndi no ɓe ngaddi ɗi. To jooni bisaaji mon kuma ngalaa habaru majji? Min ngi'aa ɗi fu ɗum kalki, kalki tumki 73. Tumki 73. Eh, kalki. Ok. Ko ɓe mbarani min suka bo. Ɓe mbarani on suka? Eh. Gorko na debbo? Gorko, ɗali ɓikkon ɗiɗo jooni kon ɗon gondu. To deekiko fa? Deekiko woodi ɗon gondu. Kamɓe mema on ko? Eh, ɓe mema on kam. Kanko tan ɓe mbari? Eh, kanko ni ɓe mbari, ay. To ɓe mbari mo, ɓe ngulu mo nanoy? Ɓe ngulu mo. Ah, ɓe ngulu mo. Ɓe ngulu mo, ɓe ngulu mo. Hiite ɓe ngattani. Hiite ɓe ngattani mo? Eh, hiite ɓe ngattani. Eh, to gure bo sukaaɓe men tato kan, are gure tati ɓe nguli, kamɓe ne ngi'a bo. Gure ɓe nguli? Eh, gure tati. Amma sukaaɓe ngoodi? Eh, sukaaɓe kam ɓe ngoodi. O ni gooto kam ɓe mbari. Ah, gooto ɓe mbari. Eh, ay, kanjum ɓe mbari. Eh. Inchallah. Assalamu aleykum. Matsala amen. Innde ma musidɗo? Assalamu aleykum. Isa ngi'eteemi Isa Mamman. Isa mo toye? Isa Mamman. Mo toye? Mo Taawa. Mo Taawa. Ay, hakimiijo amen Muusa Hajiru. Ko gonɗo Taawa. E ko waddi men bo, matsala haɗaani gaɗaaɗo, men dillana. Menen ni ɗo to ɗum fuɗɗi, hana ɗon men ngoni. Ah, on hana ton men tawa hoore gawe. Hana soɓɓirre mootooru. Men mbattilana are. Nden hotti men ngaɗana sukaaɓe. Duniya ɗiɗo wara. Men cankitana jawdi. Min diga nden mi yi'aama ala motte baali goɗɗo nayi. Baali ma hajo a yi'aama? A yafa jooni mi nana bo habaru majji. To mi woodi ha jooni ɓiɓɓe be tati ɗi mi yi'a nder haɗaani on. To ɗum ma duniyaaru, ɗum ma siriiji amen kam fu no bonnida fu, gureeje kam fu no bonnida fu. Amma onon memaaka. Ɓe ɓuri ma dubu. Wallahi gureeje kam fu no bonnida, leeceeje, yeyyaaɓeeje, leñaaku amen kam fu, fu no ndumɗoda, fu no ngoni, fu no ngulda. Yaago gayeeje, siriijeeji hey are no ɗuɗɗe. Ɗe ngalaa wallahi adadi. Ga leñol no ɗunngol. To fa jooni bo men keɓta bisaaji kam ɗin majjuɗi kanji fa jooni ko habaru majji men nana. Ayi. Kanji ha jooni ɗi yi'aaka? Wallahi kanji fa jooni ɗi yi'aaka. To ko waddi men bo men keɓa hakke. Men kokke hakke amen ɗin men keɓi. To hano to moye ngarɗo rartugo hakke muɗum? Eh? To moye ngarɗo rartugo hakke muɗum? To ɗo ni men ngari i hakimiijo juuli gonɗo gawoy. Gaɗa muɗum men ngoni kan woni wakiili amen jooni. Ah, kanko ardi on? Ay, kanko woni jooni yeeso amen, kanko woni mawɗo amen hano jooni yimɓe majjum. Raran mo. Ok. Ayo to, min ngoodi fa jooni sukaaɓe nanngaaɓe, yala ɓe ngaɗa en nayo. Iɓe ɗo? Iɓe ɗo taa. Diga nden bo ɓe nanngowa. To, ɗum wari siya maɓɓe, ɗum nanngo hotti siya maɓɓe. Ɗum ɓe haro. Ra matsala amen. Ah, kanjum woni matsala mon. Ayye, ga Allah in min keɓi, min keɓa min kokke hakkeeji amen, min kuñinani sukaaɓe bo wonɓe nder. Shi kenan. Ok, inchallah. Ra diya ni men, kanjum min ngoni min tokki. Ah, kanjum waddi on ko. Ayye.